korka de ɓosani to wonno tan ɗon woni korka nan yahan noon korka nan yahan noon hannde a naati e balɗe sappo e pawɗo korka e so a hoori balɗe sappo ɗi tan gasi wona Amadou joni ko nangunoɗa ko haalminan repetition ñandede eyyi nangunomin tan ko ittaqulla ayuhannas eyyi ko ɓeyɗa hen joni jinmi ɓeyden hen ko bonnata korka en ko bonnata salligue en sa wendori en sa wendori hejjaki en surtout ɗum ɓuure gonɗe hen ɗen ɗon Amadou surtout kejjari e poti en woppude hakkille Amadou kejjari woni korka mata anda mi aranma ɗon seeɗa hay kejjogol koko jeeya e sunna nulaɗo no yiɗi ɗum hay soko tannarame gotel ummoɗa ƴakka leltoɗa walla ummoɗa jara ndiyam kollira kam a hejjima wonɓe gandanɗa noon ɗoygol ɓurni ɓe kala koɓe dañ ɓe ngala korka min Amadou sami hejjaki elle ka piiɗo kam sowro ena nder joni so nden yonti wadde mbiya ceerno wi korka joni o wi korka joni balɗe sappo guidane ɗe ko ɓuure ko balɗe sappo ɓuure tan mi waɗani kadi mi wakkito goto mi wakkito a foɗa grand bouko mi waɗani waɗa pour ƴetten temps o aɗa andi il faut ñamen temps o de haade en mbawa no fewi wona il faut ñamen temps o no fewi wona mbaɗen ko jour wiyata ko reyta mbaɗen reyta joni mi arta mi mbiya kadi ceerno wi eɗen mbawi kadi haalde banggue asakal eɗen mbawi haalde e banggal asakal boy no yaltini asakal boy asaka boy ala Amadou ande noon ɗum sa haali ɗum mbima anda haydara asaka kay ko beyi walla baali boy ala hen walla kalis min kay jeeyi kam Amadou e joguiɓe euro ji kamɓe noɓe askira euro ɓeɗa andi tawi ko banggue euro ceerno wi taw ko banggue euro 50 euro foof o wi 50 euro foof no yaltina 40 euro 50 euro no yaltina 40 euro on heddore 10 euro Amadou ɗum nanna walla heewi heewi no feewi ceerno sona ɗum France naɓe tikkanan kam aɗa no mbatten kaɗen e CFA o ɗum ganduɗa CFA ɓurde e gowani euro ronnate nogas fof ko bujjoy nogas fof bujjoy wona nogas fof ko bujjoy wona e misal nogas fof ceerno wi nogas fof ceerno wi nogas fof aɗa yaltina hen bujjoy tawi ko banggue baali o wi taw ko banggue baali aɗa jogui baali sappo aɗa yaltina baali jeeɗiɗi heddorɗa baali tati ɗum heewi de ustende baali sappo kay Amadou min cikku min jawdi wotiri jaltinta dammiri ala fuɗɗiri ko dammiri nogas joni mi yiiti a yiiti asakal ko dammiri nogas fuɗɗori ceerno wi asaka fuɗɗori ko dammiri nogas dammiri nogas foof so hitande tawti mo wuuri o wi hitande so tawti mo wuuri aɗa yaltina jawdi taw hay goto mayani a waddane taw hay goto mayani taw jawdi hay woto mayani gasi eyyi joni Amadou nanguiren ɗum ɗon euro ay to pawɗa jungo ma ɗo no weeli nammiri nogas ɗi fawto jungo ma joni min kam mi naata e taronde mi heblo tusubaro mi ara jehen jagaram wona hen mi won hen dammiri nogas gandu Amadou a jogorino wadde probléme so naatino euro ji en jananno ko defet walla naaten dalasi Gambi ala en jananno en naata toon huɗa dammiri nogas fof ko jawdi dammiri nogas fof ko jawdi ɗum tan tawi banggue aran banggue nayyi cote sappo ko gayi cote sappo fof gayi ceerno wi cote sappo fof an Amadou ko ammi yiili gila wetila yiiladema holɗum mbaɗma gila wetila yiiladema holɗum mbaɗma Amadou an a hulata hersata hulata Allah hersata o jama an jaka gila mi immiɗo mi yahi Guinée kaka debbo an walata kaka debbo an ñamata siya woni somi mbima joni hande hakkille am mayayi dawol mbinowo noon Allah ne seedi min hay damal ridu suɗuma meeɗa yiide hay ridu suɗuma wallahi mbinowo ɗon toñi kama kadi an hoorema toñi kam Mamadou Accam Mamadou Accam a meeɗa tottude debbo an kaalisi ɗum mbiɗa yurmima tan mbiɗa walluma ka seyla Allah kala Allah yurme ko
Sa dartude ko warma. Aki tu aku lega ko mi tum boy Madamba Arduga. mi tum bebi ni mo de ba Madamba bebi ni mo Ñaw. aku lega la mi bebi ni mo Sa darano ko warma. Ñene no terma do sikka ko warma. Ñaw. mi yarnati mi yabati ya ga ñaaw xam gëna Aja. La ñaw Mamadou. Ñeneen teramen mi ngabado ci kanu ay men. musi be tan ko Madamba Jarañ. ha Jarañ defo na ni mbodo de defo na ni. fono yir mbodo pio Defo na ni. mbodo pio Anda ni victoire. ay yow Ya nande suma ngel na kurano ngara tutam. Ya yel no kurano. kambe am gandi yaade la mo en walla ko posa talente am gandi ha del ko dal ko tapere No. Mamad Amada wadi ko so. kiti min ko pelante o ngani Amada wadi ko so. Mamadou. Mamad Ke oro tanu musi. Tan jora na for kumta. Allah musi. assalamu alaikum Wa alaikum salam. Amadou. ɗum tari ko ɓaɗi Ɓaɗima kay bisimilla. Bisimilla arjo. ɗum wi mburo Mburo de. Mi taƴino ɗum ko. hol mbiɗa hen mburo Ya. Hey, an oto fani mburo? Sukko. ɗum wi kafe Nekka. Min bom tuglenge Lipton bi mom min Lipton joni ñi wattude yar. Kafe de dum. madame ba ɗum ɗo ko honno zio Ko zini. zio holli on Jibbi. ɗum wi ge Onto nabata. hey efto tam Ala, onaba do wonto. ala fadam gido fadam yako ɗum o wa hakkunde men fadam koko mbatta jogo mo a jaggi jara kiraɗe hono tolni Binta a sori wala soranto. A sori wala soranto. Ma sorti. Yamo chora. mamadou ha aɗa andi komo faala kiraɗe mono son deftiri yo addude joni ok ɗum waɗi ya reedi hey ko waɗi Eh, an ko dum woni? Ko jiida ko. Ayano ko hokka o heewi galle hedde o wawonde galle walli maîtriser. A faami dum te ko nawi ko gartiroy dum. Ande galle wala min de galle. An je gallo me watta ko weli mo do e galle he. An sodi mburo wala min sodi mburo. Sa sodi wayno min sodi ni. Yo ñaamo dolay jam. Ko gartiroyo. Han. wallahi jambinta on haali gonga ono hande ko honno nangi o hey mo tawi may ko tawma e jam o accete jam kono mi hettinani on de a hettintalam mi hettinani o a hettintalam woppuɗon he min no mi ƴettitoye komi ala he mi accete ala komi jeeyi komi accete madame ba tawa ko bakkuno ya tawa ɗum he hey tawa ɗum he ala